weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe africa weltare tv takkusan yoni to hoddela sharqi to hoddela garbi to asaba to taganta to trisemour to trarza to barakna to guidimaga to gorgolo to dakleta noadibou ko on takkusan juuɗa ha e nder galle ceerno abdourahmane dia to pk 8 nokcota ha to galle ceerno ndiaye baro to hayrana noadiɓe ko taari ɗum kala ene jiiya e gardiɗi kabaruji men to leydi Mauritanie talata kio no gasi joyiya lewru seetto hitande ujunnaji ɗiɗi e no gasi tati biyeteɗo Thiam Diombara mennoɗo wonde ministre des finances e nder leydi Mauritanie o darima yeeso juge yeeso ñawoɓe ko fati e settade ko ofo andi e alhaali dossier moɓe mbiyata dossier Mohamed Ould Abdoul Aziz e nder duuɓi sappo ɗi o ardinoɗi to leydi Sénégal Moustapha Diop kañum woni directeur Walfa TV kanko kadi woni directeur radio Walfadjiri o waɗama convoqué to commissariat central mo Dakar ñalawma janggo sanga 11h to leydi Mali madame Diabaté Fanta Sango ko goto e gollotoɓe e météo mo leydi Mali o hollori tigui wonde ɗeɗo balɗe ma nguleki cattuki teske e nder Bamako lamorgo leydi ndi ha e yoga e guure tawateɗe e nder leydi e kala température uji ɗon ma jaa ha ƴetto 44 décret to leydi Soudan prisonnier ji kewɗi tawtinoɗi nder kaso leydi ndi ha tengti e nder hartuma pelmima baafe naati e soyde oɗo saaha joni bisimilla moon e ketki hotodirte joni piren pacciren الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون Sadaqallahu al-azim batake jam gondaɗo hono Moussa Haruna ɓurɗo lollude Moussa Hamay tawateɗo to dawlaci dentuɗi Amerika ko joom galle duttiɗo ko kañuma yettiniɗo wulangu hono Penda Ba ko nene mum duttiɗo tawateɗo to Dondu Mamadou Mbodjo ko banu gorko duttiɗo tawateɗo to Belgique Kadia Mbodjo to Dondu ko miñuma duttiɗo Dieynaba Mbodjo to Dakar ko mawnuma duttiɗo Kadia Samba Ndiaye to dawlaci dentuɗi Amerika ko nawluma duttiɗo hono Mariam Ndiaye to Nouakchott eɓe ndenta kamɓe kala eɓe ngullo dendagal bandiraɓe sehilaɓe jaltugol aduna biyetenoɗo Dieynaba Mbocela o yalti aduna koto Wourossogui o wiriya noon koto Dondu eɓe ngullo noon dendagal bandiraɓe ha tinti noon e ɗeɗo guure ko wayno Ayfunda ko wayno Gababi ko wayno Djabi Diala ko to wayno Guray Rewo e Guiray Rewo e Guiray Wogo kala Ali Woure Sadel ha to Dondu e dendagal guure tariɗi kala eɓe ngullo ɗumen ndeɗon ustare yettiniɗo wulango noon ko joom galle makko biyeteɗo Moussa Haruna Ndiaye ɓurɗo lollide Moussa Hamaye tawateɗo to dawlaci dentuɗi Amerika to inde ceerno Habous Diallo horejo heɓɗo sukaɓe Afrique en nildi duwaw dendagal ɓesgu makko e koreji makko kala nde Allah yurmotomo yaafom harnamo aljanna kanko e dendagal mayɓe julɓe kala allahumma amina en ñaguima yaafu e kadi saabu communiqué o leeli yaltude no feewi ceerno jibisi wittiyanke safriyanke safruji fina tawa ceerno jibisi kumpitiɗo ƴewgal laaɓaɗo lasrari ceerno jibisi holliti an joguiɗo humre caɗele dewgal caɗele jeeygu caɗele ɗannugal caɗele kayitaji kumaɗo kala hende sa jokkodire ceerno jibisi ma heɓen kollaɓi ceerno jibisi ko wittiyanke leɗɗe cafrowo safroji fina tawa yogay ñabbuji cuuɗotoɗi e nder ɓalli ko wayno fibron kiis hémorroïde tension diabète nonne kadi donkuɗo ɓesnude caɗele gorago mo seyɗani memi kala hen ceerno jibisi no humpiti
ceerno jibisi ne jogii lekki kesi wittaaki wiyeteeki muuɗa hirnda sa muuɗi tan a yiitoto heen hoore maaɗa ceerno jibisi ne jogii leɗɗe bittaaɗe cafrooje yoga ñabbooji cuuɗotooɗi e nder ɓalli kono ne kadi ceerno jibisi ne jogii pegge usula ndeenka ekkisal haɗanma dabare kame liggeyaaji bonɗi kala ceerno jibisi laaɓaaɗo listihar sa noddiimo a rokkimo indema e inde nene ma o haalane kala ko gonduɗa ha cikka elle ko onon gondi ceerno jibisi tawete koto Mauritanie to Nouakchott to legala netteka sa yiɗi jokkodirde ceerno jibisi ƴewanma listihar an gonɗo Mauritanie ko ujunere ugguya gonɗo e leyɗele ñamoje franc CFA joɓata ko buuɗi temedde nayyi mbuuɗo kala gonɗo e leyɗele goɗɗe ceerno jibisi ene yarliti waɗandema taw hay mbuuɗa yoɓani beele jokkodira e ceerno jibisi ko numéro makko Wave walla ni Orange Money mbatta ko 77 653 03 67 so tawi noon ko numéro makko appel e WhatsApp ha mbawa jokkodirde makko mbatta ko 00222 47 22 80 84 so tawi noon ko ceerno Alassane Sy on ne kadi ko gollodiɗe mo miñi ko so tawi ko on jiɗɗa jokkodirde mbatta ko 00222 32 62 04 96 walla mbaɗa 48 10 00 13 bas ceerno jibisi taweteɗo to jum to leegala wulade beeri waɗɗani juma murida woni toon ko ceerno jibi dem koye on jokkodirta jiɗɗo jokkodirde on gonɗo e Sénégal e nokkuji goɗɗi kala mbatta ko 77 395 99 17 musidɓe tedduɓe ceerno jibisi e jeese meɗena musidɓe tedduɓe funnangue hirnangue rewoy worgo sahale ɓaleri jam koye are meɗena jam garɗo e men ko kiiɗo henna lekki kewki kawisaji cafroki ñabboji kewɗi cuuɗotoɗi e nder ɓalli ko wayno joguiɗo caɗele AVC karƴaga mo ƴiƴam dogata e ɗaɗi muma neɗɗo toƴiɗo ɓandu musoru ɓandu jaaɗoru ɓandu wuloru jokkodire gorel teyya joni joni keɓa hen ko laaɓi sa yiɗi hebde siit gorel teyya janggana hoore maɗa ha ganda ñaw mo joguiɗa o mbete gorel teyya ne safra ɗuma jahata koto siit mabɓe internet a mbaɗa www point gorel teyya point com ma janggan hoore maɗa ngan sanga jokkodira e tonggode gorel teyya keɓa hen ko laaɓi so tawi koto Italie gonɗa jokkodirta koye ceerno Abouli mbatta ko plus 39 339 85 66 739 so tawi koto Espagne gonɗa jokkodirta koye Boy Amadou Touré mbatta ko plus 34 643 29 22 96 so tawi koto centre Afrique gonɗa jokkodirta koye Ibrahima Diallo mbatta ko 00 236 236 75 50 75 08 so tawi koto États-Unis de Amérique gonɗa jokkodirta koye Aboussa Kawral Fouta Business plus 1 34 77 01 56 77 so tawi koto leydi France gonɗa jokkodirta koye Harouna Ngayda mbatta ko 00 mbatta ko 00336 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe mbaddene dando faade gorel teyya cafloro ɗena kuura ko koddiɗo belɗo hen banggue jawɗo bomde so tawi mbaɗɗa hena ko matériel mo moƴƴani comptoir français de électricité
ari e dow moɗona addani mon ko produit moƴƴo matériel original jiwɗo toon to leydi France taw kadi an gonɗo e mahango gila e galle ma ha e batimaji maɗa jumaji e jamaji kala ko maha toon son jokkodire comptoir français d' électricité ma on keɓe en hoolare timmude no feewi an mahaɗo galle mum aɗa waɗi hen kalisaji ha heewi aɗa itti ɓoggi kuura ɗi moƴƴani walla contact uji goɗɗi aɗa waɗi hen saaha kala ene bonna matériel uji maɗa ene suma lampaji maɗa jokkodire comptoir français d' électricité joni joni keɓa hoolare comptoir français d' électricité tawete koto Dakar lamorgo leydi Sénégal to Kermassar taɓande temedere hakkude mum e Auchan koni henna sifori so tawi ko comptoir français d' électricité so tawi jiɗɗa ko modulaire uji moƴƴi jokkodire mabɓe disanteur uji moƴƴi différentiel uji moƴƴi table électrique kononne kadi lampaji e ampoule aji kala couleur mo jiɗɗa aɓe jogui taw kadi ko lampaji leernoji hakkude galle ha bedda kala hen no jiɗirɗa projecteur uji moƴƴi aɓe jogui ɗumena ko nonne kadi ɓoggi vidéo surveillance jiɗɗo wadde ɗum e galle mum aɓe jogui hen kala ko jiɗɗa lesbotaji moƴƴi kala hen ko jiɗɗa sa jokkodiri e comptoir français d' électricité joni joni keɓa hoolare cumoji ɗi ene keewi e kala saaha lampaji ɗi ene cuma firgoji ɗi ene maasa kono kadi sa jokkodire comptoir français d' électricité a mosat ha tina a heeɓi ko laaɓi sa yiiɗi jokkodirde mabɓe mbatta ko 00 221 77 542 50 84 walla mbaɗa 77 605 48 02 musidɓe tedduɓe jaɓanena comptoir français d' électricité e dow meɗena kettude kaburuji mon e ɗemngal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam ñalle mon musidɓe tedduɓe eɗen goni e alarba nogas e jeegom lewru seetto hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e tati habaruji mon e ɗemgal pulaar e sawta he ko musidɗo mon sehil mon Ghalii Abuu Bah to karallagal ha mbawon yiide en to banggue nate ɓosoje ko miñi men sehil men Saydou Abou Bah habaruji men ɗemgal pulaar to leydi Mauritanie puɗorɗen to liksey ba gorgol tuggi kay ñande nogas e nayyi altine nogas e nayyi lewru seetto gonnen ɗum ha yetti ñalawma hande o ko golle paydunɗe no feewi mbaɗete e nder wuro ngo tawa kadi ko ñalɗi inniraɗi ko fati e jeunesse e cadre uji wuro ngo ñalɗi he noon ko wayno pitte woni pittugol wuro tawi ko sagataɓe wuro ngo foof rewɓe e worɓe jalti pitti dendagal leede e dendagal beddaji e jeehe tawteɗe e nder wuro ngo kala ko noon kadi caterpillar uji wondude e benuji jonɗi no feewi mbawi nuldede toon e ballal Ahmadou Tijane Thiam gonɗo directeur général société ETA e nder leydi Mauritanie ɗina ɗen noon golle paydunde no feewi taw ko jiiɗeli mawɗi woni dépôt ji mawɗi to kurjuraji juppeteno e gaɗa wuro ngo wawi tigui ittede ha laaɓa weddoya to ɓuuri woɗɗude e oɗo saaha joni wuro ngo lallitima laaɓi wiccera ñande nogas e nayyi nde noon woni tigui ñande jamma altine o waɗi tigui beelamma mawɗo no feewi gam yidde weltinde ɓeɗon sukaɓe taw ko sukaɓe wuro ngo tawi kadi welni oɗon jamma ko biteɗo Abdoulaye Ndiaye mo cifti e daari wondude e sukaɓe taw ko rappeur uji tokosɓe uddi lambaka noon walla mbiyana uddi hirde nde ko advise ko rappeur ngana dowlude no feewi o weltini dendagal ɓesgu likseɓe kala ha tengti e sukaɓe kolliri hen weltare mumen mawde no feewi habruji men ɗemgal pulaar to leydi Mauritanie ha joni hono Thiam Diombar ko mennoɗo wonde ministre des finances e nder leydi Mauritanie o darima talata hanki o nogas e joyiya lewru seetto hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e tati yeeso ñawoɓe halfinaɓe ko fati riwidade Pelé Mohamed Wula Abdel Aziz e yaadiɓe mum tumaɓe kay ko fati bordingol e dirtingol koppereje kewɗe e ngaluji leydi ndi
e ngaluji leydi ndi o noddira noon kanko Jombara ko yow ar kay wawde settade ko andi e alhaali ko fati implantation usine taw ko d'assemblage des avions en 2013 woni tigui afgol usine moɓe jinno wadde nder leydi he tawa on usine fewnata ko pièce aji rendinde pièce aji détaché wonande ɗen laade diwoje Jombara noon holliri yeeso juge en ɓe wonde kay wonde gonnoɗo ambassadeur mo leydi Mauritanie to dowlaji denduɗi Amérique e ngan sanga arino yidde leydi Mauritanie to Washington on e ngan sanga arino yidemo ene ardi e investisseur goto Amérique najo woni joom ngalu Amérique najo ɓe mbaddi batu noon ko fati e oɗon alhaali ko fati kay e heblanade ɗeɗon golle tawi kadi koko fati e fewnude pièce aji avion ngaji o holliri kadi wonde ko hoorejo leydi ndi e on saaha hono Mohamed Ould Abdel Aziz noddimo téléphone yamirimo kayya yo jabbo o bismo délégation o walla ɓe kay ha mission mabɓe wawa newade hano hansni o holliri o hewliri noon wonde ɓe jewtidi ko juuti e oɗon délégation o wi fodde waktu caggal ɗum noon waktuji ɗiɗi caggal batu ngu ko ɗon tigui wonde kayit sifa wonde société o tafama o holliri noon wonde investisseur Amérique naɓe ɓe namdinoma laamu leydi Mauritanie nde addata contribution mum ko fati kay jungo mum e ko fati oɗon usine oɗon société o heeɓi yamirore noon ummorade e Mohamed Ould Abdel Aziz gonnoɗo hoorejo leydi ndi nde o sifata transfert woni tigui jaltingol haalis kene on haalis noon ko 3 millions khalisa uguya eli khalis limore hinde den ene gime ha milliard ha gime ha 1 milliard ha am ene gime ha 1 million taw ko khalisa dollar américain faade compte ben taw investisseur américain ko kanko non engal sangam en tant que ministre des finances kanko foti toppitade de don koppereje ha jalta hano ha ni taw ko dow yamirore horojo lindi Mohamed Ould Abdel Aziz o wi kadi engana sanga jonde jonde jagodde ƴettino décision kay rokkude ɓe ɗon rokkude kay ɓe ɗon investisseur rokkude ɓe boowal mangal no feewi sara aéroport kesso mo Nouakchott bel tigui eɓe mbawa afde ɗon oɗon société o holliri kadi o jeeyano ko noon e conseil d'administration on société ko ɗum saabi noon gueɗe kewɗe gonɗe nder hen Allah tigui humpito mo jogani ɗum ha joni kabaruji men ɗemngal pulaar to leydi Mauritanie ha joni Ahmed Attaf ko ministre des affaires étrangères mo leydi Algérie o waɗino jillu makko gila ñande altine e nder gilli gollal e nder altine en Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie gila altine no gasanaya lewru seeɗto 2023 ori noon koye dow mbaadi nulaɗo dariɗo hoorejo leydi Algérie woni envoyé spécial mo leydi Algérie hono biteɗo Abdel Majid Tebboune jillu ngu noon ko jillu kay gollal yidde kay jokkodirala moƴƴal yidde tekkinde jokkodirala moƴƴal gongal hakkude leydi ɗe ɗiɗi o joddima noon e nando makko sehil makko mo leydi Mauritanie hono Mohamed Salema Ould Merzoug kañum woni jaworgal leydi Mauritanie kalfinaɗo ko fati des affaires étrangères ɓe jewtidi kadi ko fati e golle projet yidde kay wadde lawol taw ko lawol berkogol hakkude to wite Tindouf ene tawe to leydi Algérie faade zorata e nder leydi Mauritanie ɓe cifodiri kadi toɓɓe kewde no fewi ƴellitoje leyɗele ɗiɗi kala e fannuji kala e fannuji kala to banggue faggudu to banggue dawrugol kala ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar to leydi Mauritanie ha joni gam teskede kay kulhuli jogaɗi to banggue ndenka e kisal to banggue kerol hakkude leydi Mauritanie e leydi Mali laamu leydi Mauritanie noon laadi e ɗemgal gouverneur adjoint mo hoddela charri o waɗi tigui interdit circulation e oɗo saaha kala e on diwan ha diwa oɗo saaha ɗum noon ko caggal kayinde jangu watno e nder yontere ɓennutonde taw ngun jangu e nder banggue leydi Mali jofino noon ko délégation malinaɓe janano toon to naara ha noon waɗino mayɓe nayo tawi hen goto ko chef de cabinet mo horejo leydi Mali bite mo horejo leydi Mali woni chef de cabinet colonel Assimi Goïta chef de cabinet makko
makko yaltino hen aduna e nguɗon jangu habruji men ɗemngal pulaar senumima to leydi Mauritanie koto Sénégal paɗena Moustapha Diop kañum woni directeur Walf TV kanko kadi woni directeur radio Walf FM o waɗama convoqué to commissariat woni tigui o noddama to commissariat central mo Dakar kayidi o noon winda hen ko ñande alkamisa no gasi jeeɗiɗi lewru avril 2023 woni ñalawma janggo on sanga 11h ene sikka noon o convoquira koko fati kay e alhaali jaydiyanke Walf biteɗo Papa Ndiaye noon ko jaydiyanke nanggaɗo guila ñande tati lewru mars 2023 on noon nanguira ko saktude kabaruji ɗi godani e noddude fitinaji e nder ɗiɗi he ha joni ko ndin mbadi keddoɗen jaydiyanke biteɗo Babacar Touré ɗon ko kañumne heeɓi convocation yo ara notoyade dikka ɓen noon woni division d'investigation criminel on noon ko alarba hande no gasa jeegom septembre 2023 o convoca sanga 10h Babacar Touré noon ko administrateur site internet biteɗo kewulum.com o heewi noon ko wadde vidéo ji makko omo sara ɗum e réseaux sociaux ji ha tengti e hello YouTube tawi kadi koko fati e wadde analyse uji situation politique e sujet ji ko fati juridique gendi Sénégal en ganda noon taw holko saabi o convoquira e nder goto noon e vidéo ji makko hollirino wonde kaya policier goto biteɗo nappela déposé no plainte contre makko en ganda noon so tawi ko pour ɗum o waɗira convocation walla so tawi ala ko wawi wonde hen kala so tawi en keeɓi hen ko ɓuuri ɗo labde humpata on ha joni ko leydi Sénégal kettoɗen suka Sénégal najo goto dillowo e tello heeyo witengo TikTok gurɗo noon e nder leydi Italie tawi kadi ala ko darturi e nder hello TikTok ngo so wona kay ñingde e ƴettade serembe e galleji sernaɓe de leydi Sénégal ko ɗum tan woni ko darturi ko ɗum woni golle makko o rewi amde noon hawo yalti dingiral saabu kayim o rewi ƴettade hawo ƴetti Serigne Bamba tawa kadi ko mawɗo tafnoɗo lawol murid'en e nder leydi Sénégal gila o waɗi on vidéo noon ko gila nden o seeri e belba saabu kayim o serani e kala saaha hebde message uji taw ko menace ɓe hen mbiya so jiyimo ma o serti téléphone haalaɓe ɓe hen kadi mbiya so yiyim ko ittoɓe fittanu makko kanko suka o noon mbiɗa wuuri ko nder leydi Italie tawi noon ko inde makko e hello TikTok noon o wiyata hoore makko ko bébé rasta goto e murid'en noon yilotonoɓe moom rewi yaade ha fotte makko e bolol e nder Italie fiimo tigui hawo yejjiti inde makko ha watti dardude gotel caggal ɗum noon on tiiɗi holli wonde ɗum ɗo ko seeɗa ko russo saabu kay eggudu ndu suwa arde eɗen poɗaɗo hewidni tan wonde ko ɓande reeni guesa cedɗo eɗen mbiya tan bandiraɓe nde ndenta no fewi e réseaux sociaux ji ha tengti noon e oɗo TikTok oɗo saaha joni bonnuɗo haajuji kewɗi ha joni ko leydi Sénégal kettoɗen Ousmane Sonko mawɗo lamda Pastef o holliri tigui wonde o noldino hunde e comci makko woni échantillon comci makko ɗi o ɓornino ñande sappo e jeegom lewru mars 2023 jour ñalawma mo noddono yow ar kay ko fati darade e yeeso ñawoɓe o holliri noon ɗin comci ɗi o ɓornino tawa kadi omo tuumi wonde kay ko dufaɗo produit yinnode yittude fittande makko wartemo o holliri noon échantillon mo neldino caggal leydi e laboratoire uji résultat ji mum jalti ha laaɓi tengtini tigui wonde ɓe kay wol produit ɓaɗaɗo makko taw ɓe jinno ko yoɓade fittande makko woni ko wiyete tentative d'assassinat wona konguɗam noon ko konguɗi kanko Ousmane Sonko o holliri noon ɗeɗo balɗe ma waɗ conférence makko de presse ko fati on haali kay o fammina yimɓeɓe tigui no hunde nde yaari o holliri kadi ko porto plainte to tribunal uji international uji dartoriɗo to banggue dawrugol kala ha joni kabaruji men ɗemngal pulaar to leydi Sénégal ha joni jento Thiès e nder légal bitegal silmanga ngal Thiès ko tana musɗo o waɗi toon ko suka almudo qurana jaranode duuɓi 14 e biyetenoɗo Sidibé dartodirnoɗo Sidibé kañum tigui warti toon tawi ko ɓoggol habɓe dande makko o welti goski makko noon ƴettama ɗon nawama to morgo hôpital Amadou Chakira kono noon en cuwa taw andude holko saabi kayim
omo warto to leydi Sénégal ha joni Malick Ndiaye ko professeur en sociologie woni ko sociologue kañumne yalti aduna talata hanki o to Dakar ko alarba hande onon sanga 14h woni 2h nyalawma o juulete to juuma Mermoz o wirete non koto Touba Malick Ndiaye non ko daronoɗo ko fate potal jiɗɗo pewal no fewi saabu yimɓe hewɓe ne teskimo e kala saaha omo heewi tawede seppoji baɗoji to place de la nation taw ko seppoji namdotoji haqqiji aade e haqqiji moni kala eɗen mbiya tan nde Allah yurmotomo yaafomom harnamo aljanna kanko e dendagal mayɓe julɓe kala allahumma amina. ha joni ko leydi Sénégal keddoɗa Marietou Dieng ko député à l'Assemblée nationale de suudu sarɗiɗo leydi Sénégal o jeeya noon koye coalition Benno Bokk Yakaar o yalti ha laaɓi oɗon coalition o jeeya o yalti ha laaɓi e oɗon coalition o jeyama e fedde wiyeteɓe député non inscrit député ji non inscrit o jeyama hen ko wayno kaya député ji non inscrit noon ko wayno ceerno Alassane Sall ko wayno Aminata Touré e ko wayno Papa Djibril Fall ɓeɗo kala ko député ji non inscrit o tawto yunde e ɗon fedde kanko Marietou Dieng noon kanko woni responsable landa rewmi to Kera Massara landa rewmi noon woni landaka Idrissa Seck ardi ko kanko kadi woni 5e vice président landa rewmi kam ka Idrissa Seck arti o holliri noon ko logique woni tigui koye gonga e makko o waɗa démissionné ko fati kay e jeeyede e coalition Benno Bokk Yakaar saabu kay guila kay mawɗo mabɓe woni mawɗo landa mabɓe Idrissa Seck guila nde holliri démissionné e laamu leydi laamu Macky Sall waɗi démissionné ha laaɓi guila nden kay kadi koko gembini gam yidde wonde hoorede leydi kankone alay saggela o yalta ha laaɓa e coalition Benno Bokk Yakaar e oɗo saaha joni o laatima député non inscrit ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen ñande altine no gasinayi lewru avril ɓennudu ɗo ndu ko ñande lewru avril no gasina Afrique ko Nigéria naɓe ɗiɗo ko Nigériaɓe ɗiɗo teeɓa ina jogui ene goni e dow moto men ɓe nanga ko sanga 19h woni 7h kikiɗe eɓe ummiri noon koto kiidira ɓe ummiri noon koto kiiɗira ɓe teeɓa ɓe nanga noon koto nokku biteɗo Kusanar ko dadiɓe ɓe brigade territorial ɓe Tambacounda kañumen taw ko gendarme ɓe kañumen teeɓiɓe ɓe tawrama noon ɓe tawrama fodde kene qime ha nogas joyiya million woni 25 millions 155 mille francs CFA taw foof ko fo biyeji woni biyeji fenade wondude e biye goto taw ko $100 ɓe tawa e mabɓe ko fo biyeji oɗo saaha joni noon eɓe tawe e juuɗe dadiɓe losgoji jajji noon mbaɗe mabɓe beelen ande hoto on halis ummi e holto on halisa fayyata fof ko fo biyeji habaruji men ɗemngal pulaar to leydi Sénégal ha joni jeen ha to Ziguinchor jabbuɗen musidɗo men seydi men Amadou Issa Kébé assalamu aleykum rahmatullah. Assalamu rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ghalii Abuu Bah salmitama e dennangal hettoɓe Weltare TV. Kabruji garanen ɗo e nder Ziguinchor jeheten ko to e commune Sédhiou wuro ina wiye Kandialu kamɓe de ɓe kolliti eɓe gonde e caɗele kewɗe holɗum ko fewte batte réseau sociaux ɓe ngalana ɗum toon ɓe ngala kadi réseau wawde haaldude e portable mabɓe fewde e yimɓe mabɓe ina wayno kadi ɓe gonde e caɗele holɗum Sonatel ala ko gollaneɓe toon hay hunde ha feere kuura ɓe mbi ɓe ngala eɓe gondi ɗon e caɗele potuji gaddama ma woni hitande nan ɗon leli kono ina wayno gollaka ɗiɗon e nder fil ngabbane mumen wona kamɓe tan noon ko fodde guure nogas nan toon ina gulliti ɗum ɗon ɗum noon eɓe ñaagui yoɓe mbaw wawde waɗanede ko ɓuuri yawde e yaccade so tawi ɓe mbaɗanaka ɓe kolliti e ɗeɗo balɗe garoje tuggandema Sénoba ha yettan Makarfour Diarumɓe koɓe jogorɓe barde ɗum noon soɓe mbara ala ñalawma goto walla balɗe ɗiɗi so wona ɓe mbaɗane ɓe mbartata lawol rudde national o so tawi en garti e haala holi oɗo Waly Diouf ina wayno nelaɗo ministére toppitiɗo affaire ndema o ari ɗo e Sédhiou o holliti noon vallée Sédhiou o so tawi gollama holɗum lamɗam serdama e ndiyam ɗam mabɓe mbaw wawde dañde fodde 4 hectares eɓe ndema ɗon maaro ɗum noon so tawi gollama lamɗam ɗam faltama heddima ndiyam ɗam mabɓe mbaw remde e dow dennagal ko wayno réseau Sénégal ko wayno holɗum Kolda
e Ziguinchor sukaɓe mabɓe ma mbaw liggade hen ɓe kamɓe fof ɓe daña taw wona eɓe jaa caggal leydi ɓe kolliti noon ɗum ɗon foti ko gollede ko ɓuuri yawde yaccade beele leydi ndi ina ummo e heege so tawi en jeehi to e commune Moulompa kamɓe de ɓe kolliti caɗɗele mabɓe ha feere yokos ummoto ko e nder maayo ɗum noon ɓe natti dañde ɗum no feewi maayo ngo holɗum wonko jilli e maayo ngo ɗum ɗon woni ɓe natti dañde yokos fadde ɗiɗo lebbi ɓe keɓani ɓe kolliti laamu ngu ina jogui kaɓirɗe muɗum yo ara wawa walludeɓe haɓe mbawa dañde noɓe dañjituno yokos o nde wonno ngaalu mabɓe ina yaltanno hen jamma e ñalawma Weltar TV musidɓe Ahmed Issa Keɓe gorko mbotto kabaruji ɗo fuɗɗo radio Zik FM jokkondirde Ghalii Abuu Bah yo Allah ken walde jaam allahumma amina seydi Keɓe golle ma jooɗi peewi senno mbima to Ziguinchor koto leydi Mali paaɗena e nder yontere mayde nde jagorgal leydi Allemagne kalfinaɗo ko fate défense leydi ndi hono biyeteɗo Boris Pistorius o waɗino jillu makko to Niger o arino ha to Mali o yeehi kadi o yehino ha to Gao to koninkoɓe leydi mabɓe tawto to ko addi kay komo joddo e hoorejo leydi ndi hono colonel Azimi Koita taw wonno jillu makko noon wonno mujibu jillu makko e nder leydi Mali ko faati kay heblanade jaltingol walla nawtugol koninkoɓe mabɓe leydi Allemagne tawateɓe e nder leydi Mali e mbadi laafaji bulaji woni casque bleu en o holliri noon kanko Boris Pistorius o holliri tigui ɗo e lebbi jeenayyi so foori lebbi sappo e ɗiɗi ma hawru kay dendagal koninkoɓe mabɓe kala jalti ha laaɓi ma woni kay paati to leydi Allemagne walla ittama e nder leydi Mali nawtama to leydi Niger siftinde on noon kadi koye nder lewru juin woni tigui ɓoyata manda en laafaji bulaji witeɓe MINUSMA woni maintien de la paix tawateɓe nder leydi Mali ko nden manda mabɓe gasata ha laaɓa e nder leydi he yimɓe hewɓe kadi hakkillaji mumen nangui wonde kay so tawi manda o gasi o waɗatake renouvelé woni tigui o jokketake saabu kay oɗo saaha joni MINUSMA hakkude muɗum e laamu leydi Mali e gaddugol colonel Azimi Koita e ɗum hergui no fewi leydi Allemagne ene jogui ujunere temedde nayyi dadiɗo tawateɗe nder leydi Mali e mbadi laafaji mbulaji ha joni ko leydi Mali keddoɗen ɓoyata fuɗɗo ko wite foroma Demba Moko ɗum waɗata ko saabu kay ko ñande sappo e jeetati lewru mai darton du ɗum fuɗɗoto e mbadi noon heblanade forum o hoorejo gardiɗo forum o hono biteɗo Abdallah Coulibaly o wondude e setti mum woni délégation mum timmuɗo ɓe mbaɗi visite mabɓe ɓe jilloyima maire mo commune Bamako maire mo Bamako ɓe jewtidima makko noon kanko maire o ɓe jewtidi ko feewi kay ko fati kay e heblanade golle ɗe ko fati kay e keɓugal e nafoore keɓugal e haalde kadi nafoore oɗon foroma ɗaminiɗo wadde e nder Bamako hoorejo forum o noon hono Abdallahi Coulibaly o holliri tigui weltare makko mawde no fewi e joddademo kayyen e maire o e joddademo kadi e équipe mum taw kadi ko joguiɓe fannu joguiɓe tigui heblo moƴƴo ko fati e oɗon faade fannu o holliri pamodiral moƴƴal heɓama kadi jonde nde waɗi gartama moƴƴo no fewi ha joni ko leydi Mali keddoɗen madame Diabité Fanta Sango ko kañum woni chargé de communication taw ko catal agence bitengal agence malienne des métiers de la météo woni halfinaɓe ko fati météo kanko woni chargé de communication o holliri noon wonde ɗeɗo balɗe ma leydi Mali ha tengti e Bamako maɓe keeb nguleki cattuki no fewi maɓe keɓgo kuleji cattuki no fewi o holliri température ɗi ma jaa ha jetto walla ha ɓuura seeɗa 44 degré e nder Bamako ha e yoga e nokkuji guure mawɗe tawateɗe nder leydi hen o holliri kadi to o holliri noon ha tengti noon to banggue worgo leydi ndi so ma wat kadi toɓoji taw ko toɓoyon toɓoji woni baade toɓo tokkose ma teske hen so tawi koto banggue rewo leydi ndi ko nguleki cattuki taw kadi ene yaade keneli pakkidi no fewi ɗina keneli noon so tawi kay a ɓuuri métre yeeso maɗa walla métre uji ɗiɗi a yiyata ko woni yeeso maɗa ɗum noon taw kadi ene yaadi e nguleki cattuki no fewi omo wiya tan noon omo eero noon dendagal malinaɓe
sukaɓe kala e wurɓe nder oɗon diwan kala nde ndentoto no fewi mbawa kadi toppitade ɗum ne saabu holliri nguleyki ki e ɗuma heewi tigui bonande e innama aade ha tengti noon e ɓen taw ko reyeɓe walla sukaɓe tokosɓe ɗum noon mo tesko ñagoɓe tan nde ɓe tinni toppito ɓen sukaɓe e mawɓe mbawa toppitede kala saaha dokke ndiyam hano hannirtini koto leydi Mali ha joni keddoɗen jeen ha to leggal kala bankouro ACI to kala bankouro ACI waɗɗani pâtisserie baguette e nder commune 5 mo Bamako ko tana musɗo waɗi toon e nder magasin goto taw ko magasin Mauritanie naɓe ko magasin ko wuyɓe ɓe hinde braquet rouge kañumen jilliɓe ñande jamma altine no gase nayya ene weta talata no gase joyyi woni talata hanki o ɓe jilliɓe ko sanga 3h du matin wuyɓe ɓe noon koɓe tato eɓe joguiti haaɓe teddi ɓe gaari koye dow matto e nder garmi gara ɓoɓe mbaddatno e joom magasin ji e nder magasin he sukaɓe ɗiɗo Mauritanie naɓe joom magasin mbasi hen pittari men taw ko sukaɓe tokosɓe saabu hen goto ene yaara duuɓi 17 keddiɗo o ene yaara duuɓi nogasa en pecce sunare men tan e jinnaɓe mabɓe en dunima kadi dendagal colonie Mauritanie naɓe kala tawateɓe e nder leydi Côte d'Ivoire eɗen mbiya yallumoɓe yafoɓe hanaɓe aljanna nden ka Allah yo won e ɗanniyankoɓe allahumma amina habruji men ɗemgal pulaar so numima to leydi Mali koto leydi Soudan paɗen teskama ɗeɗo balɗe ujunnaje hewɓe no fewi taw ko wuyɓe sokonoɓe e nder kasoji e nder leydi Soudan ha tengti noon e nder hartum lamorgo leydi ndi keeɓi fartange tigui felmade bafe e nadde celtude kayinga nadde e soyde oɗo saaha joni hay goto mabɓe andaka to woni ene nder ɓen dogɓe noon tawe hen tawa ko enen tawe hen taw ko waɗɓe gueɗe kamtuɗe no fewi gueɗe musɗe no fewi gueɗe bonɗe tawe e nder ɓen dogɓe ko wayno kaya biyeteɗo Ahmed Harouna on ko ancien ministre de l'intérieur woni meɗino wonde ministre diagogal kalfina ko fate gueɗe nder leydi amo leydi Soudan on noon nanguira kay ko tumede wadde gueɗe kamtuɗe no fewi ko wiyete crime contre l'humanité e saaha guerre to Darfour kaso noon e o sokono koye nder kaso ɓurɗo mawnude kadi kaso ɓurɗo ɓoyde e nder leydi hen biyeteɗo prison mo Kobert on noon kaso kañum ɓuuri mawnude ɓuuri ɓoyde e nder leydi hen teskama kadi hewɓe wodɓe e mbawi tigui taw ko wadɓe gueɗe kamtuɗe ɗe mbawi tigui dogde e nder doggol ko jaltugol yimɓe e nder kaso noon yimɓe hewɓe kollirino ha tengti nder réseaux sociaux ji wonde Umrul Basiru mennoɗo wonde hoore leydi ndi oɗo saaha kala dumbaɗo e nder leydi he hewɓe kolliri wonde tigui omo jeeya e dogɓe he kono laamu ngu holliri tigui wonde kanko Umrul Basiru tawetenoke e nder kaso hen oɗo saaha kala wonno ko nder hôpital tawa kadi mo woni jimadi ɓeɗon dadiɓe e oɗo saaha joni noon o ɓiltaki e mumen tawa musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceerra ko ɗum ɗo wonno komin tongan noon kabaruji men e ɗemgal pulaar e sawto he ko musidɗo moon sehil moon Ghalii Abuu Bah to Ziguinchor ko musidɗo men Amadou Saga Keɓe enen nanggani en karallagal ha mbawon yiden to banggue YouTube ko miñumen sehil men Saydou Abou Bah ketki balaki jaam yo jaam Allah jogom jogo on